En tigga suudu rediyo meɗen ngam ɓe nana en. Mi anndi lesɗe ɗuɗɗe Fulɓe ɗon nder bone, ngam bo ɓe nanata ɓe. Enen ɓandiraaɓe men on ɓe ɗon nder bone, amma en anndaa. Ɓe yeccay en, walaa no ɓe yeccira en. Enen majjum dole on en taada en dara. Inchallahu, mi vangini kuujeeji ɗi en tokkata, en sembiɗira Tabital Pulaaku haa duniyaaru. Ngam majjum. Huunde si gooto jogaaki no yimɓe ɓen anndira ko o jokki o waataani. Ko waawata anndinde en ɗum, o yeetike en, o waajike men, yo en geru.